Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon fulfulde fo salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jijitaka e lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fo e oɗo subaka altine hande weltare min dañi huccidde moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye e banum gorko hande Moussa Nia no mbiri mon ni tan Amadou Moussa noon nayi jaam away jaam machallah saaha fo aɓe namno Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye min calmini kadi bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw habrede Piindi TV en mbiɓe so tawi ko jaam tan wali toon enen ga alhamdulillah nde won noon bon so tawi week-end o waɗama passé en beauté enen ga kadi alhamdulillah donc no gowirɗen waddeɓe servir kala e subaka robindu jayneji haalandeɓe kadi holno jayneji leydi men piniri ko ɗum ɗon woni min mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. aleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande jayndeji ne wayno kanji walla mbiyen feccere majji gati koye duttugol oɗon Babacar Touré jayndeyanke mantiniɗo mo leydi Sénégal ko wona ɗum ɗo kadi ɓe garti ko gonka Covid 19 ɗo e leydi ndi kadi gueɗe ɗe ko ganduɗa pewani jooɗani nenena noon tigui Moussa haali ɗum joni woni ngakkere ganduɗa hande Sénégal dañi ɗum woni Babacar Touré jeeyaɗo e ɓe ganduɗa udditino Sud FM e guilay adan ɗum ɗon noon wasi fittandu makko hanki yo Allah yurmo yafomo dendagal presse fof sattoɓe kabaruji fof nana duwane Sénégal fof nani duwane omo ganda ko jayne yanke wonno woni Babacar Touré e kadi gando kadi wonno Moussa gando ko jayneyanke kadi ganduɗa neɗɗo ligguinir Sénégal so tawi tan neɗɗo ustima donc jayneji fof piniri natal mum donc on wona toho soñtede noon tigui wadde jayde le soleil udditadamo jayde le soleil ndiyen e gardini bindol la presse perd on monument woni kay jayniyankoɓe ɓe leydi Sénégal mbasi kay jaalal mawgal ko neɗɗo kay mantiniɗo neɗɗo baɗɗo golle paydinde e nder jayniyankagal ɓe kolti noon kamɓe jayniyankoɓe le soleil oɗon Babacar Touré yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho kono kay wasi fitan mo hanki ɗo e nder Dakar to hôpital principal ko ɗum e bindi e nder kay hello sappo e jeeɗiɗo ndeɗon jayne guendire le soleil ko duttugol oɗo gorko golliniɗo leydi Sénégal golliniɗo kadi jayniyankagal ko wona ɗum ko e nder ndeɗon jayde le soleil nder hello mabɓe tato en tawa hen natal o gorko wiyete ko Saliou Gueye mo ganduɗa waɗama élu maire to Stuttgart e nder Stuttgart Juventus e nder Allemagne ko kanko kay ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ɗum noon e tawi nder ndeɗo jayde le soleil jayde libération rewi hen jayde libération ari kay koye ganduɗa koye rutugol oɗo gorko ɓe gardini bindol on monde s'effondre ko aduna kay mo ganduɗa yani e sankare on Babacar Touré fondateur mo groupe Sud ganduɗa kay e nder hôpital nder nduɗo suudu safrirde nde lelino koye nden kay o windi walla mbiyen o jokkiti on édito makko e nder kay lelde makko to e hôpital ene wayno noon ha joni mémorio mo ne jokki walla mbiyen paydina golle paydinde walla manoje e mantoje men jokki faade makko par ce que Seck Mbacké Guissé kañum ne kay winde makko ɗum noon ɗon tawi nder hello ɗiɗon ndeɗon jayde libération jayde Vox Populi yaɓɓi koye gon felo Vox Populi yaɓɓi koye ngoɗon felo ari kay gardini bindol 11 ans de la presse et tombé woni jaalal mawgal kañum kay e nder jaydiyankagal leydi Sénégal ko kañum tigui yani Babacar Touré jiiɗo aduna hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho rutti hanki ɗo e nder Dakar ko wona ɗum ko kay ɓe gaari ha joni hello mabɓe ɗiɗo haala gotka ko wayno kay ɓeɗon yeeyoɓe ne jirlo woni les marchands ambulants to e Kormassar ko kañumen kay duppi mairie ndi sababu o noon ko gonka Covid 19 gam kay yimɓeɓe daɗe hen ɗum saabi noon mairie ndi hattino dente kewɗe e nder beddaji ɗi ɗum saabi kamɓe noon ɓe doppi mairie ndi ko en ɗum noon tawi e nder hello ɗiɗon ndeɗon jayde Vox Populi ko wona ɗum ɗo kay ɓe jeehi département Linguére kamɓe jayden ko Vox Populi e haalde alhaali ɗiɗo toɓoli deggudirɗe ɓe koliti kay gaddi toon caɗele no fewi kamɓe jaydenkoɓe Vox Populi jayde enquête loski ari kay koye natal oɗo gorko Babacar Touré hollide leydi Sénégal yarama gorko mawɗo yarama kay jaydiyanke mantinɗo yarama kay gorko mo ganduɗa waɗi golle pewɗe e nder jaydiyankagal e nder kaɗon ha nder ndeɗon jayde noon hello mabɓe jeegomo hello mabɓe jeeɗiɗo en tawi hen kongi Mamoudou Ibra Kane e seeɗan faagu makko faade oɗo gorko holliti noon Babacar Touré ko jaydiyanke timmuɗo inde mum walla mbiyenna notide inde mum ko wona ɗum ɗon kay en tawi hen kaala Mamadou Koumé kañumne kay wi kene teske makko gueɗe tati nundal e peewal kadi kono kay e yankinare e wonde neɗɗo gonguenke cuusɗo gollini leydi Sénégal
Sénégal e nder ndeɗon jayde kay enen tawi hen alhaali ɓeɗo sukaɓe rewɓe joyo ummiɓe to e Touba majji jiitaɓe ɗo e nder Dakar ɓe kolli hen noon e mbi bindol mabɓe e nder hello mabɓe nayi ɓe mbi ko mystère autour d'un kidnapping de 48 heures ɓe mbi kay oɗon alhaali ala ko laaɓi hen e nder kay ittugollo ɓeɗon sukaɓe rewɓe joyo jayde las ha joni ari kay natal oɗon gorko woni Babacar Touré mo leydi Sénégal yara jaydanke kay mantiniɗo ɓe bindi hen e gardidi bindol un géant s'est effondré ɓe ganduɗa kay ko jaalal mawgal walla mbiyen ko sandu tigui heeliɗo e nder leydi Sénégal e duttugol oɗo gorko woni PDG du groupe Sud ganduɗa kay ardinoma oɗon groupe Sud ha joni kay kañum leydi Sénégal yara woni Babacar Touré ene wayno noon jeynenkoɓe las guerima gotka ala haali ganduɗa kay ko bien ji Léopold Sédar Senghor oɗon gonnoɗo hoore leydi Sénégal ene wayno Amadou Lamine Fall waɗi alerte o holliti kay leydi Sénégal yeeyi ɗiɗon enseruji to e nder leydi France ko wona ɗum ɗon kay e nder ndeɗon jayde hello mabɓe tate ɓe kaala en haala Mansour Faye e natal makko kanko tigui ene wayno Pastef parti mouvement 5 waɗi dévoilé ganduɗa fayiji walla mbiyen gueɗe ɗe labtani e nder oɗon bilan mo Mansour Faye wonno kanko jagorɗo e hollide kay gonka Covid 19 walla mbiyen balle guura kokonoɗe gam Covid 19 ala ko laaɓi hen e wiide ndeɗon landa Pastef ɓe mbi kay ala ko laaɓi hen ko wona ɗum ko ndeɗon jayne ari kadi ha e crise Mali e hardude e natal Imam Dicko Youssouf ene wayno kay oɗon no jeeyaɗo e mouvement M5 RFP o holliti noon ɓe kolliti noon hanki nde o invité e nder quotidien ene wayno noon o haali hen konngudi kewɗe e oɗon crise Mali e kadi dental président ji CEDEAO rendunoɓe toon e ndeɗo yontere ɓennude jayde quotidien le quotidien ari tigui e sankare walla mbiyene gustogol oɗon gorko woni Babacar Touré ene wayno noon ɓe kaali haala ganduɗa kay humanoje e mantoje paade makko ene wayno Babacar Touré emporté par une longue maladie ɓe kolliti noon ko caggal rafi juuɗo nde Babacar Touré wonduno ko rafi tigui o wonduno rafi kay rafi cellal mo ganduɗa juuri no fewi ko kañum kay liɓimo walla mbiyen ko kañum yooɓi fitana makko ɓe kolli hen ha joni kamɓe jaydenkoɓe le quotidien ene wayno kay hommage mawɗo umminoma e Madiambal Diagne oɗon kadi jaydenke e wonno ko hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati faade makko kanko Babacar Touré ɗum noon en tawi nder hello ɗiɗo hello tati e nder ndeɗon jayde le quotidien ko wona ɗum go kay ɓe gaari ha joni e natal Imam Dicko o to crise mo Mali ene simte hen wonde kay alhaali dental président ji ardiɓe hoorejo leydi CEDEAO ɓeɗon kay garino to Mali o holliti noon to ɓe gonno ɗo ko ɗon tigui ɓe goni ala ko ɓe ɓosata walla to ɓe dirtata e oɗon alhaali ko l'observateur dawri hande l'observateur ari koye natal professeur Seydi ene wayno kay ɓe bindi e gardinde professeur Seydi échappe au pur ene wayno kay professeur Seydi na haala film mum agression woni to e nder bamulle walla mbiyen guenale ɗe yofo ganduɗa kay ko taƴoɓe tigui paddimo toon jiiɗi toon kay waddemo ko boni ine wayno kay o arte kaɗon haaladen tawi nder hello tati ndeɗon jayde l'observateur ine wayno jaydenkoɓe l'observateur ha joni gaari e alhaali ɓeɗo sukaɓe rewɓe joyo jeeyaɓe e nder galle goto to e nder Touba majjurnoɓe ene kene tolno e balɗe ɗiɗi jiita ɗo e nder lamorgo ngo to e leggal ne wiye Kër Mbay Fall ene wayno oɗon alhaali ene wayno holko laaɓi hen e nder hello jeeneyo ndeɗon jayde l'observateur ko wona ɗum ɗo ko jaydenkoɓe ɓe lobso guerima alhaali el pistolero woni Moustapha Cissé Lo ene wayno kay ɓe ƴeemi walla ɓe mbiyen ɓe ganni kay e wiide mabɓe ene anniya Moustapha Cissé Lo rutto e nder landa APR le retour probable à l'APR ene wayno kay ko ɗum ɗon ɓe bindi hen so tawi kay woni ɓeɗon haalaɓe walla mbiyen jogoɓe koyɗe jokkere e ndam ɓe hoorejo leydi Macky Sall ene wawi yen juɓɓina ndeɗo jonde ko wona ɗum ɗon kay no jaydeji fof mbaɗi noon jaydenkoɓe l'observateur garti ha joni e ustare Babacar Touré sankare makko le soleil se couche acide ko ɗum ɗon ɓe bindi hen ene wayno kay ko jaydenkoɓe leydi Sénégal foof gone sunare goni tigui e nder sunare caggal kay gustogol walla mbiyen duttugol jaltugol aduna oɗon Babacar Touré jayde stade coftal ɓalli uddata dama stade coftal ɓaali ari koye natal oɗon maître Augustin Senghor kono kadi e Matar Ba jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli ɓe gaari kaye e ganduɗa ko kuule kesse normaji ɗi ganduɗa ko confédération africaine de football ƴetti ɗum woni kafa ene wayno ko infrastructure so jomum ala walla mbiyen leydi ndi ala foof wawa bismade wona kaye pottite ko wayno ɗum no waɗa ɗum noon ɗum saabi jaydenkoɓe stade mi kolleti wonde ko le Sénégal menacé so tawi kay ɗeɗon kuule ndewnama lawol so tawi kay no ɗiɗon instance continentale recommandation ngaji mabɓe ɗi so ndewnama lawol wadde leydi Sénégal walla mbiyen Léopold Sédar Senghor ngal ɗon dingiral wawata hankkadi bismade dinglal Lat Dior ngal Thiès kadi wawata hankkadi bismade walla mbiyen so tawi ɗum ɗon fof woni leydi Sénégal hankkadi ne wawata bismade pottite ɗo e nder leydi ndi wonta won à domicile ko wona ɗum ɗon ko ɓe gaari e natal
la Juventus ganduda kay ko natal bedon worbe 36e titre le 9e d'affilée ne wayno kay o jeena beejo mo be degundire habe nawa odon calcio italien ko wona dum non kay e der ndedon jayne ne tawe hen al khali soulier d'or mo ganduda watini nawdum ko siro immobile mo région de Rome tagal kay potidal mabbe kambe Elas Verona ine wayno kay o kanko dati e o saha non kanko woni rejoindre Lewandowski e der hoore dunon gomu ko wayno kay Cristiano Ronaldo o wadi zappé ha joni o appidum tagal en didon course faade odon soulier d'or ine wayno ko kanko wati nawdum kanko siro immobile soulier d'or woni pade or bon alandi ko dogdu ko course c'est-à-dire min mi bura markude buudi e yontere be non to ne Cristiano Ronaldo dattino mo kono odo saho dattim dum wade men ko kanko joni wattinto nawdo kanko Lewandowski ko kambe joni ngoni hooreje fado or de dañdo dum machallah fado sa dañi fado ay san jay taftotum ha laaba cer mi taftoto kam fado or ballon d'or fo mi taftoto et pourtant sa yi hender biroji mabbe kambe mi joddi dum wana lawol sa hebi joni bebbe ari jango e jam yidata ko darde bi nenam hebi do titre ala problème mi taftoto tan mo tawdo kotone de jawe de pegge de e photo go souvenir natal ngal dal mami waddum do ko don tigi ngareten koy e bore wonde woni bangal fait divers non hande payten tan koy covid 19 wala mbiyen do coronavirus mboros gondo e leydi ndi haadani tan e wadde lelnude yimbe be e der hôpitaux di e ko way non e kadi jibde hakkillaji yimbe kono kadi nani jiba yimbe be jiba berde mumen ha hande ine adda ko wayno karele ko way non sabo o mo ganda kanko woni professeur Seydi mo jogi ko faye tiafrugol do rafi to hôpital Fann hanki o wada ko agressé do ganda woni cehe yofdo tiagal ne ganda sehil mo ko ine moftetono ton dum don non kanko professeur Seydi wodi gardo hay moko wimo on an woni professeur Seydi o wimo holko saabi be ganduda kambe cankino tiagal leydi sali artirede to onon on kalani hen haydara ko leeri dum don non de wo jabtoto tay mataw jibore naati hakkille e hakkunde mobbe kambe dido dum don non jagorde mo ganda ko kanko woni odo Ali Nguy Ndiaye o jetti hen kala ko ganda ine foti ngam tan baddo de do gede wawa fawede juude ha joni tan Moussa ine hollita odo rafi jibore ganduda wadi dum e der berde de e der hakkillaji di kadi wadi jibore e der berde hakkillaji no bidani ko wona dum ko neddo kay darido e ngam safrude dendude pitali leydi Sénégal fon mantine dum daro nyane fof wala men suba fo haalde wonko coronavirus wada kadi lappol e der leydi fof ene jeewa kadi holno tolto leydi tolli hol cuudi cafride jogide moye di ngala moye onon so yettaka manaka mantaka forani wadede agressé wala ben kongudi ngam jodani fawe mum ene wayno mi haali dum no nyanden ko changement mentalité for wonde so yimbe gummi me duko al khali balle ngura faade covid 19 yimbe pay kadi der tuudi cafrede wala mbasa wadde ni existence tan gudo nyaw e der leydi donc so tawi no worani tan ko gonda wari partout yehi partout ko wadi généraliser le monde so tawi ko Sénégal tan halerno wasi jabede kono ko mondo fof aduno fof windande fof jaggi donc so tawi tan kongul baadi ni pay be don daribe hankadi ni ko découragement wona motivation faade mabbe ina wayno mentalité ji bima ko dum non foti changer nouveau type de sénégalais quoi gonduda ko mo yirta parti négatif wala parti som an yaaje wodi gedde jeewa kay ko loskara mo wala ko jiray mum kono darido dadi ngam kay gandal mum e wadede dum reconnaître der Sénégal fofu ndarda ngukira kongudi gonda jodane bon vraiment yo wade retracer no jagoro Ale Nguy Ndiaye wini wade retracer hakanko yire vraiment foye jungo sabu ko hunde ganda yodani hunde ganda wadadi me décourager bero so ngayni duppude mairie direct sababu de salade kuule wala pellete jettade bedo ne jetto gonda yimbe ardibe donc so wori ni rek leydi Sénégal dum nan te handoni ene tawe der tuudi cafride ujunnaaje tati innama adebe gonda rafabe covid 19 te gonda dum non foy wad non lamugo yurmima yimbe fof man fo ne way jurtude gare mon wawno hande frontière ngude mais
kuule de koy bidama ngam man fo ruto e golle mum sabo anda gon ka kaari musi mais ha joni population walla bien peuple fama dum non wona wode prendre part ko de do gede mum vraiment c'est redoutable quoi non tigi la hale dum joni mairie mo ganduda tuppama do Kermassar do woni marchand ambulant ji yeyobe kambene be mbadi ko de do gede sabi dum tan ko be biya ko dente de hade hoto be jeeydi don bangeji sabo yete ene wawi wadde dente yimbe be ndenda don ha hewate dum don koko nganda ine jeeya ko nawata rafi wo yeso te do joni goto foni andi Dakar woni épicentre rafi wo don to diwan mo Kermassar tengeji bangyo bangeje wawi fof hande koko ganduda yete rafi wo non ton dum non dente de ine kade kambe mataw be jitan ko intérêt mobbe e bangal mobbe ha sabi be mbadi manifeste be mbadi seppo mobbe manifeste mawdo habe duppi hen mairie wo kono mairie wo Musa woni ko ganda be potani duppude dum kabo ko ganda yete maire o jeya dum kono askano e hoore mum jeey dum ko galle mobbe don yilete certificat de mariage ko don yilete certificat dum do yete extrait de naissance certificat de naissance dum fof ko ton yilete hande so tay on duppi kaytaji ko kaytaji minirabe mon kaytaji mon onon kaytaji yummirabe mon dum don fo so neddo wattani hen hakkile e kadi est ce que duppube be ni ko ton kodi sabo ko buri hen hewde neddo no ummodo woddi yaha yeeyo ya bange goddo ko non tigi alambe be ko bida ko so neddo andi dum do so duppi dum tan ko min idoro tinde les conséquences watta dum non wadde ko bida yamani taw be don duppobe jaaron ene woni kadi mairie duppude mairie réglani haydara donc ko wadde entente be miwa kalko régla he dew hala kalko hala gasnani wona pette gobe wona pellete way dum gaynodi so woni hanki jamanu islam wala yimbe taccundira bon voilà wala kucundiral kono hande wonti jamanu hala seul la théorie wala wadde théoriser les choses ha yira lawol ha yira damal woni gedede quoi ko gonda kadi bon so yimbe joda jiwdum ala for mbaat fewne te ko imeji ganda ala kullele nder aduna ngel hokkangel conscience te duedin conscience jodden baden autour de table jewen pellite bawdi jetede so tay mo wiama on jeeye bedde wadat attroupement wadat rassemblement ha kan beede nyawo donc jeeye gongal donc kal problème ne wadi solution mun mais doppude mi wi jonjoni il faut comportement ji changer nder Sénégal tente hora min odo e goddo so change tan lendi wawa yade non tigi e kongodi nenam tan uddirtumi hande Seydi Bass woni o wiyenno ko funti laami buri felli laami ko don kadetene robindu jayndeli meden tottude won adi tan jango so Allah jabi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Nya heden non e bangal caméra wo ko Mansour Sow alias Chat